bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jaam Hiira moon hande ko ñalawma alarba 14 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom kabaruji moɗon e ndemgal Pulaar guidoɗen ko toon to Minnesota ene wayni ko toon to Minneapolis kadi goroɓe immigration ɓe pelli neɗɗo goto ɓe mbi wonde o jeeya ko Venezuela habaruji men toon to Washington ene wayni ko wote waɗi toon hande toon to congrès républicain ji joyi yantunoɓe démocrate en ene wayni hen ɗiɗo gultima noon kanko jeeyat toon to Missouri e kanko jeeyat toon to Indiana habaruji men international ma en jaa toon to Sénégal ene wayni ko kanko Yacine Fall ministre de la justice haalluji ɗi o haalno hanki ko fate fargom wonti oɗo sa joni wayno ko caɗele wonandeɓe kamɓe laamu ngu est ce que ko kamɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe walla kadi holko woni sababu fargom nanguinnoɗo kene wona temedere nogas milliard wonti joni ko probléme of téléphone aji ɗiɗi sibabude joguima téléphone aji toon to kaso habaruji men international cakkitoɗen ko gajituji militaire uji mbaɗannoɗi toon to Afrique Sud on Afrique walla ñaguima kamɓe Iran batoji mabɓe garnoɗi toon pour tawede gajodiral militaire uji mbaɗannogal toon e tofɗi mabɓe Afrique Sud yo ayto ɗum noon ko caggal nde pression ngaji américain mabɓe gasniri tan habaruji meɗen ko jokkodirde Tidiane Niang ko fate coftal balɗe ma en garti joni jañinoɗe hen siftinde on tan hande ko alarba 14 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hade men nadde habaru d'abord ko siftinde on ko fate weeyo oɗo sa joni ɗo e Mason ene wayno gonɗen ko moins 5 degré ma ɓeydu kadi tellade ɗo e 7 heures matin ene wayno ma ɓeydu tellade ha woni moins 6 degré ko hedde 10 heures subaka ma woni ngabbu seeɗa wona moins 2 ɗum noon montiri noon ha hedde 4 heures kikiɗe moins 2 o fuɗɗo tellade kadi hedde 7 heures kikiɗe alhamis ma en jii température kadi ma telloy hakkude moins 6 et moins 7 degré ene ɗamina donc hakkude aljuma e 7 ma neige waɗa seeɗa ko ñande subaka a 7 hawnaki ma température telloyta moins 10 degré Celsius bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Minneapolis e ñalawma kadi kamɓe yimɓe agent ji immigration ɓe pelli toon neɗɗo ɗum noon tugnade e version ngaji kewɗi version ngaji ɗi ganduɗa kamɓe laamu e version ngaji kadi kamɓe yimɓe seedanteɓe walla kanko gouverneur e kanko maire koɓe kaali ko hunde serde ko wawi wonde fof en wayni ko tugnade hande newsweek andi wonde ko kanko pellaɗo ɓe mbi wonde ko origine makko ko Venezuela o jeeya tugnade hande version kamɓe laamugo ɓe kaali ɓe mbi wonde ko agent ji immigration jana ko appartement to woni to pour nanggudam kono nde ɓe jetti nde ene wayno ko yimɓe nde ɓe mbiyata ɓe nanggamo nde ko yimɓe kadi hoddunoɓe makko walla yimɓe hoddiɓe makko kañumen jaltini jogui wonene jogui peeluji neige wonene jogui enen jogui pitirɗi paye mabɓe kanko agent immigration ɗe paye mabɓe ɓe gone fiidom finalement ha kanko ponnoɗo nanggueɗo ɓocciti enne juuɗe nangannoɗo kanko ne hoore makko watti faade agent o fi ɗum tugnade hande version mabɓe kamɓe laamugo ɗum noon ko département homeland sécurité o kaali nden ko kanko officier ene pour hulde oto hoto ɓe mbardemo kanko hoore makko yaltin feɗel makko felli o felli noon kanko moɓe jinno nanggude o felli ɗum koye koyngal heddiɓe ɓe e caggal mum dogui natti appartement ji ko ɗum waɗi hono kanko numéro 2 gonɗo toon to département justice ono kanko Tate Blanche e nder konngudi o windi o wi wonde ko ene wayno ko immigration service ene continue wadde liggueyaji muɗum e ɗum noon e kawniji région ngaji kewɗi kono noon ala foto dañat probléme uji kono noon o wi kadi ene wayno ko worɓe e rewɓe ɗi liggotoɓe e immigration ene mbaɗa liggueyaji men pour rende amirinaɓe contre étranger ji criminel wonɓe ɗo hen kanko o wi donc ene wayno ko kanko Tate Blanche continue wiide kadi ko Minnesota ene wayno oɗo sa joni koko waɗi révolution muɗum ɗum noon révolution mo waɗato e ɗum ko résultat direct sibabude kanko gouverneur o ronki laamade état makko e kadi maire mo gonɗo toon Minneapolis kañum hoore mum kamɓe ɗiɗi fof eɓe continue wawde gembude yimɓe yo ngar jana e kamɓe renoɓe kamɓe policier ji immigration waɗi ɗum ɗo ko hunde sinilde kanko Tate Blanche kadi o limti hen noon Walsh e Frey Tim Walsh noon siftinde on kañum woni gouverneur Minnesota hono kanko Charles Frey kanko woni maire mo toon Minneapolis o wi wonde oɗo sa joni woni koye wadde peeje foof pour dartinde terrorisme o kamɓe ɓeɗo ɗiɗi mbaɗata ɗum noon ko Walsh e Frey peeje bawɗe wonde foof pour aw dartinde ɗum o wi ɗum ɗon noon wona menace o wi ɗum ko hunde nde ko fodande mo waɗa ɗum noon ko kanko Tate Blanche hono kanko kadi lettre kadi gomiɗo toon to département homeland sécurité kamɓe homeland sécurité ɓe mbindi ɗum ko à 6h50 kiiɗande ɓe mbi wonde ko dadiɓe gouvernement fédéral ɗum noon ko liggotoɓe immigration kañumen koye men gonno ko wadde ligguey mum ligguey o nako nanggude neɗɗo goto so étranger
kadi ene wayno ko oɗon neɗɗo kadi e wiide mabɓe kadi ko Joe Biden kañum hurminani ɗum e leydi ɗum noon ɓe mbaɗatno ɗiɗo liggueji ko toon to banggue rewo hirnangue Minneapolis donc ene wayno ko pour ƴewde nanggude oɗon neɗɗo ene wayno ko kanko neɗɗo nangueteno o dogui o jole oto makko e caggal muɗum o yane oto goɗɗo e caggal mo yalte oto o dogri koyɗe ko ɗon noon caggal mo policier ji keftima e policier ji keftima ɗe noon nde ene wayno ko yimɓe ɗiɗi wonnoɓe appartement ji jalti kañumen koye men puɗɗi yande e ɗiɗon policier ji hen goto joguino ko peel goɗɗo joguino kadi ko pittirgal ko wonde fof ene wayno ko e wiide mabɓe kadi tawde ɗon ɗo policier o andi wonde kañum hoɗum mum koko ene wawi ɓurede doole ɗum waɗi yaltini fetel mum felli kanko poɗɗo nanguede ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko pellaɗo e kanko policier immigration oɗo sajuni kamɓe ɗiɗi fof ɓen hôpital kono noon pellaɗo kam ene wayno oɗo sajuni ko nanga ɗum noon ene wayno ko e nder konngudi kanko walsa ko windi wi wonde ko yo omo yiɗi haalande yimɓe Minneapolis Minnesota naɓe fof no wurno gueɗe nayyi gonɗo omo yiɗi ɓe gueɗo kamɓe Minnesota naɓe wonde ko habaruji jaltoji eɓe continue kamɓe koye mabɓe kadi wattude haqqillaji e hoddiɓe mabɓe o wi wonde ko addi fof Donald Trump kañum hoɗum yiɗi ko fitinaji ɓeydo hewde ɗo en o yiɗi ko wonde ko yimɓeɓe gona hulɓe gona kadi ronkuɓe andude ko mbaɗata o wi wonde o yiɗi ko laabi Minnesota fof taw ko fitinaji goni hen o wi ɗum noon en wayno ko en potani rokkudemo ɗum ɗon kanko Donald Trump o wi eɗen poti wadde yaltude seppude eɗen mbawi wullude eɗen mbawi wadde hunde fof kono ko seppoji meɗen yo gon seppoji jaddude e jaam ene wayno ko no pamir toon minen hohoɓe Minnesota minen kaɓa e mabɓe e tribunal uji e kadi enen fof kaɓen mabɓe kadi toon to wote so yonti ɗum noon ko ɗum woni kanko Tim Walz ko haali Tim Walz ko gouverneur Minnesota toon to Washington e tugnade kadi ko yalti CNN hono sénateur républicain ɓe mbawi blogde hannde vote mo ganduɗa votenoɗo yontere ɓennunde taw ko kamɓe républicain ji joyi jantuno e démocrate en pour ustude dole Donald Trump pour surtout hadde ɗum déclare de guerre ɗum noon oɗon vote noon ari ko caggal nde kanko sénateur walla saɗiyanke jeyaɗo toon to Missouri biyeteɗo Josh Hawley e kanko kadi sénateur jeyaɗo toon to Indiana hono biyeteɗo Todd Young ndeɓe kamɓe koye mabɓe ndeɓe gulti woote ɓe mbanno yontere ɓennunde ɗum noon e konngudi jaltude hono kanko Todd Young jeyaɗo toon to Indiana o wi wonde ko waɗimo waylude woote makko ene wayno ko heɓi assurance o heɓi garantie wonde ko Donald Trump wi wonde ko jogorani militaire uji jogorani yaade toon to Venezuela e kadi so yonti kañum horum ene déclare guerre état bawɗo wonde fof ene wayno ko maare congrès ko ɗum haali kanko Josh Hawley noon ene wayno ko o wawani haalde taw holko waɗimo wayludde vote makko ko wawi wonde fof ene wayno vote o ari ko ɗum noon woni ko ene wayno ko kamɓe républicain ji yante mabɓe hono JD Vance ɗum woni ko mbiyata break ene wayno ko oɗo sa joni ene wayno ko kanko Donald Trump kala kamɓe démocrate en koɓe gadduno pour résolution wawde blogdemo siftindemo walla wadde loi wiide wonde ko ene wayno kanko wawa déclare guerre walla wawa neldude militaire uji to wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni ɗum koko bloquea ɗum noon firti ko républicain ji kadi dokkimo kanko Donald Trump doole ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e nder ko haali hande o wi wonde ko o jokkodiri e gardiɗo leydi Venezuela hono kanko Delcy Rodriguez e nder konngudi ɗi ɓe kaali hen ko fate pétrole ɓe kaali hen ko fate minéral ɓe kaali hen kadi surtout ko fate sécurité nationale ɗum noon ko ɗum kanko Donald Trump haali ɗum noon e ɗiɗon haalduji fof gari kadi ko caggal nde kanko Donald Trump mo continue ha hande wiide wonde ko alay saago pétrole gonɗo toon to Venezuela ɓe pawa hen juuɗe mabɓe kamɓe États-Unis siftin ɗon tan ɓe ndendinino kanko Donald Trump rendinino ardiɓe compagnie ji kewɗi yontere ɓennunde yeeso pour ƴewde kañumen koye men hol ko mbawi liggudade makko wallude surtout henna pour beele pétrole gonɗo toon to Venezuela no ittirte ni taw kamɓe américain e kamɓe ɗiɗo compagnie ji kadi ko compagnie ji américain ji taw ne mbawi yantude hen pewnis pétrole o no ittirte ni taw kamɓe américain eɓe keeɓa hen ko ɓuuri hewde ɗum ɗon noon e nder ko yaltuno ñanden toon to Maison Blanche ono compagnie surtout biyeteɗo Exxon wino wonde ko kañumen koolaki jokkodirde kala ko fate pétrole tawde ko toon Venezuela ummoto ɗum ɗon mbaɗini ɗum e kono ɗum eɗen marché ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni kanko Delcy Rodriguez ɗum noon gardiɗo toon to Venezuela eɓe mono continue fewnidde law makko kono eɓe continue hande ɗaɓɓude wonde ko président mabɓe dahaɗo taw ko doole ittira toon to Venezuela ene foti artude ɗum noon kadi mono continue wiide kanko Delcy Rodriguez ha handi ko gardiɗo leydi Venezuela ene wayno ko gonɗinaɗomo constitution mo leydi Venezuela fof suuɓi ha hande ɗoɓe jarata ɗo henna ko kanko Nicolas Maduro
Khabruji men tonto Senegal tungnadi kadi ko yalti to Senegal caggal nde kanko ministre tupri gardiɗo ko fate justice ono Yasin Fall nde yalti hanki do e yeso jayndiyankoɓe bo haali wi wonde ko ono kanko Farba Ngom en wayno téléphone aji ɗi tawama toon e cellule mawɗum ino ɗum noon ñande nogas jeetati lewru décembre en wayno ka ɗon haala kadi d' abord kanko Farba Ngom nde ari hande yesso procureur ɗum noon yesso gendarmerie on ɓe namdimo en wayno jaɓani jabade ko fati téléphone aji kono wi wonde ko téléphone aji ɗi henna hono kamɓe enquêtoɓe walla kamɓe ɗumɓe ɓe mbawa ɓe potani nadde téléphone aji makko par ce que ɗum ɗo ko kadi privé taw kanko hoorema ko yamirani ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗo tugnade hande Yasin Fall ko haali ɓe mbi ɓe tawi hen wonde ko haaluji kewɗi mo haalde yimɓe caggal leydi ɗen leyɗele ne jeeya hen on Maroc ene jeeya hen États-Unis Autriche ene jeeya hen Bangladesh ɗeɗo leyɗele fof ene wayno ko kanko Farba Ngom haali hen ɓe mbi kadi wonno kanko hoore makko waɗi hen affaire business aji makko ɗum ɗo fof ene wayno addani Yasin Fall wiide wonde ko neɗɗo mo sellani fotani wadde business aji ɓe kaali kadi ɓe tawi hen gueɗe ɗe ganduɗa hen oɗo saha joni ko gueɗe ko rewɓe worɓe bandiyagal ne waɗa hen ko wawi wonde foof ene wayno ko ɗiɗon haalluji kanko ministre public ko fate justice leydi Sénégal ene wayno oɗo saha joni koko wontiniwi kamɓe laamu ngu caɗele par ce que aussi valeur mo ganduɗa justice mo leydi Sénégal jogui tawde ko oɗo saha joni ɓe gartata tan ko photo téléphone aji ɗiɗi wonde kanko Farba Ngom tawama makko e téléphone aji ɗi kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hen tugnade ha hande seedanteji walla tugnade ha hande e haralleɓe ko fate justice haralleɓe ko fate kasoji toon Sénégal no mbi wonde ko hay miskino ene jogui toon téléphone aji ala ko haali jogui ɗo business ɗum noon ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni kadi ko critique te makko kanko Yasin Fall ɗum ɗo foof gueɗe ɗe ganduɗa hen o fotani nadde hen tawde temedere nogas joyi milliard kaltino ɗi ɓe tawi haydara ala e makko joni ɓe gartita ko affaire téléphone aji ene wayno lesɗisini oɗo saha joni hono kamɓe valeur mabɓe toon to justice mo Sénégal ko wawi wonde fof ene wayno ko haalte téléphone aji oɗo saha joni ko ƴeewete ko est ce que gonguire gonga wona kamɓe laamu ngu ni mbaɗi téléphone aji ɗi mbaɗi hen gueɗe ɗe mbiyata ɓe tawi hen ɗe ɗum noon ene wayno ko avocat ji makko tugnade hande habruji gummiɗi toon to Seneweb e Sénégal ene wayno avocat ji makko kanko Farba Ngom nen goni koye wadde enquête mumen kañum koyemen pour andude ɗeɗo gueɗe ɗeɓe kalde holko ɗe goni kañumen meeɗani nande ɗum illa ñande 11 lewru janvier nde kanko Yasin Fall nde wuccire télé ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha affaire Farba Ngom o nanguira toon jonti kaso tugnade hande ko kanko ko fate justice ko sibabu ndiɗo téléphone aji ɗi toon to Afrique du Sud tugnade kadi ko yalti ene wayno ko kamɓe Afrique du Sud Iran Russie Chine ene wonde Émirats Arabes Unis e ponno wadde gajituji taw ko kaɓirɗe mabɓe ɗum noon ko maaye toon to saraji Afrique du Sud ɗum noon tugnade kadi ko yalti hande hono sibabude pression ngaji sibabude ko haalluji makko ko Donald Trump ɗi o huccitini kala biide wonde ko kala badduɗe Iran business ene wayno ko mawɓe yiide kene woni 25% ɗum noon fereji mum ɗo douane ko mbiyata tarif ko ɗum waɗi kamɓe Afrique du Sud hande e nder ñalawma en ɓe mbi wonde ko batoji gummiɗi toon to Iran ɗi ene wayno participta e ɗiɗo gajituji ɗi mbaɗata toon ɗum ɗo fof ene wayno ko tugnade hande journal biyeteɗo APA News mi wonde ko Afrique du Sud yiiɗa kadi ɓeydade bonnude jokkodiral gongal hakkude muɗum e États-Unis par ce que oɗo dumum fof ene yiya wonde ko kamɓe Afrique du Sud e kamɓe États-Unis ko haare jungoni hakkude mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kanko kamɓe Iran ene wayno ɓe participani o ɗiɗo gajituji gonɗon toon koɓe mbiyata drill ha hande ene wayno ko kanko Donald Trump kadi e nder ko konngudde haali kadi wi wonde ko Iran jokkodira e makko walla ardiɓe ɗum jokkodira e mabɓe kamɓe États-Unis ɗum noon sibabude kadi o wiidema wonde ko kanko hoore makko haali wi wonde ko ene wayno ko caggal jokkodiral ngal ene wayno oɗo saha joni kala ko fate intervention koɓe mbi ko sikkitino wonde ko mawo neddu toon militaire uji walla mawo bomborde toon to Iran ɗum ko ɗum hunde haytude ɗum waɗi hande jeeyoji pétrole ɗum noon toon to New York e aduna o fof ene wayno ko jiwonde ko bari kala ko ɓettirteno pour pétrole coggum min ustima ha ken wonde 3% ɗum noon fof ko hunde kadi wallude marché ji ɗi surtout yenno toon to Europe e toon to États-Unis wallude wonde ko kala ko yeytono e pétrole ustima sibabude kanko Donald Trump wiide ko nanodiral waɗi wonde ko oɗo saha joni ko jaam woni hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ma en jokkodiri joni Tijane Niang o rokka en ko jogui en ko fate coftal balɗe
Gadorɗen kabaruji men cofsal ɓalli ko coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi andamo jaabi ha tirdi oɗo coupe d'Afrique jogori juude ko ñalawma alet 17 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom so woni 19h GMT kippu Maroc pays organisateur ma hiwdiri nandomaɓe mo leydi Sénégal première demi-finale nde woni 17h GMT barode teddugal leydi Sénégal kañum kiwdirno e kippu Égypte ko Sénégal wawi hebde polgu taw ko loggol gotol ndiga loggol kippu Sénégal wayade ɗum ko Sadio Mané fettoɓe ɗiɗi équipe nationale mo leydi Sénégal suspendam keɓeta fartange fettude final tijjaɗo hakkude kippu Sénégal e kippu Maroc capitaine équipe nationale mo leydi Sénégal Kalidou Koulibaly e buteɗo Habib Diarra ɓe ɗiɗi foof keɓeta fettude oɗo final tijjaɗum caggal nde potel ngal gassi jokkodiral e jayndiyankoɓe Sadio Mané o micro BN Sport o holliti woni macce tiɗon fewi ɓe keeɓi fartange ɓe mbawi hebde polgue yesso kippu Égypte o litingol ɗo wonat dernière makko coupe d'Afrique nde woni 20h GMT pays organisateur kañum hiwdirno e kippu Nigeria potel ngal wawno gasiri ko ɗekki 0-0 tuma nde pay fof petta ko kippu Maroc wawi hebde polgu taw ko loggi nayyi e loggi ɗiɗi coupe mo roi mo leydi Espagne kihiɗe hande Real Madrid elminama taw elminiɓe ko kippu biteɗo Albacete jouoto deuxième division championnat mo leydi Espagne kippu Albacete kañum heeɓi polgu taw ko loggi tati e loggi ɗiɗi ñalawma janggo coupe mo roi so woni 20h GMT Racing Santander ma hiwdir kippu FC Barcelone sampina mo leydi Italie Serie A kihiɗe hande Inter de Milan kañum hiwdirno kippu les oɗo kippu les en tawe toon militaire équipe nationale mo leydi Mauritanie Oumar Ngom ko Inter de Milan wawi hebde polgu taw ko loggol gotol e ndigga Napoli kañum hiwdirno kippu Parme potel ngal wawi gase ko ɗekki 0-0 Bundesliga championnat mo leydi Allemagne potel ñalawma hande Bayern de Munich kañum yeehe nder terre FC Cologne fi ɗum loggi tati loggol gotol championnat mo leydi Italie ñalawma janggo so woni 17h30 GMT AS Verona ma hiwdir kippu Bologne kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to mbawi wonde foof wonno ko musidɗo moon Tijane Niang Nakshot gam radio Jowol Sare international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare kabruji min jogo noon hande e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom gasi halaɓe ko musidɗo mo Amadou haldata e moɗon en jetti Tijane Niang a toppitani en ko fate coftal ɓalli gonɗo toon to Nakshot yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.